Leɗɗe fof, so ɗe safaara, so ɗe waɗi ko ñalaaɗe ɗe ndawante. Geɗel gonngel ngel lekki salminte, lekki yettete. Kala mo ngarɗaa ɗo, aɗa sohli mum huunde. So a wii Abou no mbaɗɗa seydi Diop, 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 haa ɓernde mum deeƴi, ko ndeen o waawata jaabaade ma e ko njiɗɗaa ko. Wadde lekki ne ko ma salmine, welne, salmine, welne, yeene. Eeyi, ko noon tan lekki wayi. Kadi yettoode mum nde kam, a nawrat nde tan. Yettoode lekki ki, a nawrat ɗum to lekki to tan. Heddo noon safaara e lekki ɓayre ko ma yeene mbiya mbeɗa sohli ɗum, jiidaani e safaara. Ɗum jiida, e ɗum jiida. Ɗum e safaara jiidaani. Safaara, lekki ki guu jogii o tan sohla. Ɗaɗol ngol, ko haaɗata ko heen tan sohla, ɗaɗol ɓakañ. Sa tumbii ngol tan, ko haaɗi ko, sa yari tan reedu e jalɓi walla ko mbiyeten ɓuuɓri iwa. Wadde ko haaɗi ko heen tan sohla. Geɗawi o. Eeyi, sohla fawaake e hono.